ملانجة هني من هذا ولا إنه ورتيك يوم بمي بي الله هو تجي أنت مو هذا نوتا كل رون النبي صلى الله عليه وسلم يبين مهادي مهاتي يبين دين تجي دين ngaji bi non famille mo wi duri do te gil boy mahali yon dento de ngoppe on band haade non kale kono wi den golla ala mi suta o de jallo de jafo dacci haddi hande so laaji men kal sirru neddo uddido kadi neddo uddido te ala mi jang ala bode jangi ala mi jangani enen fodam bayno ala bode jangi ala mi jangani enen pop eden bayi Allah udiri gele ma be mahri be ama te heewani wada bandiraɓe onon jiɗɗon cammede walla mongoje jam wonde c'est jam jiɗa moɗo wona piccir suhaɓe ko fuɗi e ko takki jiida inchallah yen so baba cheikh an ɗo ƴettamo yo Allah yurmo yaafo hen yo Allah suuri Allah reen yo Allah dan oɗon jallo noon oɗon jaafo o ɗacce haqqi ko siftinde e rentinde e jertinde siftinde e rentinde e jertinde inchallah oɗon jallo oɗon jaafo mayɓe yo Allah yurmoɓe yaafo yo Allah hardugal janna e juuɗe moƴƴe jaɓɓoɓe enen wurɓeɓe yo Allah jonno gurna men wondude cellal e kisal e ɓamtare mayde kam ala safara mayde ala safara ko mayde tan weeli ko mayde metti ko mayde kadi mayde kadi wona yaw hay goro bay hay goro mayde hay goro bay sayama Allah ɗo e Allah normal ɗo Allah nundi ɗo Allah normal yimɓe pop ko wonɗa galo ko fof ha maayo miskin ko fof ha maayo ko wonɗa ko fof ha maayo galle fof ko naaro ɗo ɗo kay fof fondaɓe ala miskin ala galo ala jol ala tam gacce wiide kadi yimɓe galleji seeɗan galleji diine ɗi ɗum saɗinnande galleji diine ɗi galleji diine ɗi e galleji seeɗanɓe mbiyenan galleji seeɗanɓe ɓe so yama galleji diine hono ɓe galleji hefere sa ari fof ari galleji diine ɗi hol konngol sellani waɗa ko barke galleji diine ɗi joni enen waɗe galleji hefere ɓe janggaɗo hefere walla ɓe wona seeɗanɓe aɓe ko hefere eɓe kaldin ko mbiyenan galleji seeɗanɓe ɓe hono galleji diine ɗi ma heddi ko hefere walla jeeƴe galleji seeɗanɓe ɓe hono galleji diine ɗi heddi ko hefere walla sinno kam gonɗa France mbiya galleji diine ɗi ɗum kam yimɓe fof kala juɗo fof kam man kañum haaldere kono sa naari to même to wayi galleji diine ɗi ala sens ɗum toñangi ceerno fiji wadde kalma janngano kefere wona haala a binnora on kefere yallah suuɗi Allah rewi jon so baba cheikh nan ɗo ƴettemo inchallah so wala ɗo kadi jokken golle so Allah haƴa cheikhna salminama juurama ya wone jam yo Allah rewi bal mi salmini e sam mi salmini seyim babacar jarama hande paɗen ko Burkina Faso won almudu ma goto debbo e joom galle mum mbi ene keɗoma te ko kalta ko eɓe kusoro ɗum
eɓe dañi hen gartam jetti Allah ɓe neldima noon 400 euros kawi salla ko 450 euros ɓe neddi ɓe mbi Baba Cheikh 50 euros ɗum ko an jeyi 400 euros ɗum dokka ɗum Thierno ndeysan jaram Thierno min de mboɗo yetta Allah e nira ɗum mboɗo yettuma kala ko dañmi ɗo ko sababude Allah sababude ma ɓe mbi ɓe jiɗi tan ko donɗade par ce que mbi duwaw ma ene waɗi gattama ko Allah jaɓi duwaw ma sa duuno tan ɓe jiyata hen gattama ɓe gandama ɓe meeɗa yiidema ko lestan ɓe goni eɓe keɗo ɓe mbi ko kalta ko eɓe kusoro ɗum ɓe dañi hen koye maɓɓe alhamdulillah ndeysan ski kawi salla ɓe mbaɗi mandat riya 450 euros ɓe mbi Baba Cheikh Thierno dokka ɗum 400 euros 50 euros ɗo ko minen dokkuma kawi salla alluɓuduma goɗɗo kadi nani Italie o neldi on kam ko o waɗi ko o wi kam komi neldimo neldimomi o waɗi mandat o wi o waɗi hen ko 150 euros o wi 50 euros ɗi Baba Cheikh min hokkuma 100 euros ɗi dokka Thierno ɗum fof ko hande Thierno jarama min de mi wawa yobdema min mi wawa yobdema kono mboɗo huuli noon Thierno mboɗo huuli haysi deɓe puɗɗima arde mi suudatama ni mi haalde mboɗo huuli Thierno Allah ren a haaɗiɗo e dental mbiɗa wona an waɗi ko Allah waɗi hakkude men ma ko Allah waɗi jagguɗami komi jinnaɗo minenne jaggumami komi almudo haaɗiɗo